ngin alman nam an rabi alman annana ko jangata ko andi du'a o tugata ko ihdinas siratal mustaqim nam siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin do ko du'a nam ay sifati wadi ko dogetati tugude ke bismillahir rahmanir rahim hamaliki yawmiddin ko rogere iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko rogere ihdinas siratal mustaqim ha jofo yako du'a nam sabi bida ko ihdina ya feewndu min as-sirata ilawul al-mustaqima pochingol nam sirata alladhina lawul ben an amta be ni minno da alayhim do muyen surtu ko ya rewnu min de dewnu da nelabe Allah ya annababe sahababe ya rewnu min don andu ko duaw nam ghayril maghdubi alayhim be gona tikanabe al-yahudi yankobe ben ko mbadi annababe njamfima ahdiji ben kuddi Allah ene mon ko tikanabe nam ya dandu min ben eske wala dallina kadi be gona min basa kadi watteta e majjinabe nam nasaran yanko eske wi isa ko bi Allah wala isa ko Allah be ko majjib nam andi ka duwa mawdo wonde nga dum nan wadi su duwa mo yitako amin e dum nan wadi an non dewdo sagal alman oto wi amin sana taw ana nana ko jangata ko nam sabbi ma won nabi da amin taw mo yare maliki yawmiddin nam don wana place amin a chat hanana hawya wala dallin bi amin tege e san de ka san nana ko jangata ko oto wi amin nam ma nana ko jangata ko eske e ko rebi hen ay oy wal gunuute gunuute wona kalta ko gede jidaadi gunuute ne ko hunde jidaande naam fi subh ko subakatan watte fa gattan ba'da al faraag chagal gasnud min al qira'ati jangin fi rak'ati thaniyati darna dimir abal al ruku'i ko addi jaggugule ko naam darna subaka dimire de taw a jangi fatiha a jangi simore ha gasni hadama jaggoyde ko njanga don gunuto do naam sirran kede ko ciudote eske wallahu kongol mako wa huwa allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu 'alayka kanko non odo gunurdo wonko jokkata hen ma en jangudum joni kon enan wana odo gunur jangate naam e wonko beydi hen enan ndiwat do tege wa nusni 'alayka alkhayra kulluhu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhna'u laka wa nakhlaw ونترك من يكفرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخاف عذابك الجد إن عذابك بالكافرين والنبي بالكافرين ملحق أنبيتك اللهم يا أن الله إنا نؤمن نستعينك من بلنا ما من تبيا والمن دون قالك من جتس جنغ ما ينتاني يا هذا من ياك ما يبلمن ونستغفرك دا من امسنا ما من دبيا يا فمن دون كو من بكتو جبولي ندان جوغي تردي جيدي كانكو كانجي عينيا نعم يتر ما هندو كما نفود ما جونغو كوينغر ريدو فرجي دال تردي جيدي كو دي ندو عينتا نعم يو كانجي غادتا باراج نعم كانجي غادتا بكا تيغي اي دوم نان ود امين نياغي ما يافو دون امين غاندي من تشارتا اي تاتاد نعم ونؤمن بك امين غونغ دين ما امين غونغ دين ما تيغي ونتوكل عليك امين بكلي اما وني امين كول نوريما نعم alhaali am fon batte juude ma am en kolnurima ay do sengari haado enen en diwat njanten wa nakhna'u laka wa nakhlaw naam deftere men risala addi ko on don bunutu naam o don non won ko beydata hen enen ne momta dum naam holdum wa nusni amin manta alayka ma alkhayra dandangal mojjara kullahu kanyum fof dum don en le embaba dum naam mantude alla foti mantire ni ala embaba nashkuruka amin jittuma wala nakfuruka min jaddatama naam ay wa nakhna'u laka amin janki nanima naam amen jabi ko men maccido folabe en lesma tege wonna khla'u amen boro e dine bo wana dine ma naam dineji fof ko men joddin be l'islam o tan men joggi gonga wonna turku amen goppa man yakfuruka on gop on jeddudoma naam kala jeddudoma kadi ko men woppobi dum men galay mu haaju tege allahumma ya an allah ijjaaka ko do ma do tan tan e hertade na'budu woni ko men debata min baddani hen goddo an tan goto won walaka kadi ko wonande ma an tan e hertade ko hasru nusalli min julata min julanta ko an won nasjudu min cujjanta ko an goto wa ilayka ko fewde ma nas'a woni ko min jahata woni ko min gollata tan wa min jaha wa nahfidu amin jaccho wala bi amin choobo narju amin jorti rahmataka yurmende ma naam amin jorti yurmende ma tege wa nakhafu amin kulli azabaka latama ambi al jidda chatude wala al jidda tabidde naam en ade ngodi sabbi allah wi nabbi ibadi anni ana al ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al adhabul alim allah binna sallam fi suratul hijr wa yunabbi habru ibadi jiabi ambe anni yanamin ana al ghafurur rahim mun ba do yafade naam
mi woni baawdo yurmaade kon non wa anna azabi wal azabul alim de no leptere mini kada gorba leptere non gonga dekk wadde lepta Allah de ade goddi Allah dandu en majji amin yalla rokku en yurmaani de allahumma inna azabaka ayna lepta maada mulhi kon ko de jengittode nam woni ko de keptoje bil kafirin hefrebe nam sabbi dalil ko be ko be natobe jengul ko be mayo tegi do kam juna ben jaha mbada kala ko mbela kono jayngi be natan jengul do no be mayan dalil non ko be mayo be ala ko be natan be jengul ala ko mbahen be mba salade mayi okay baa de kala kam de joom wilsindi ha mayi ko jengul fay yalla suuda e dum non kono yalla dandu en jengi amin e wi non wa du'a wa kan du'ade ba'da at-tashahhud ath-thani cagal tahiyya dimmo sa tahiyima ha tahiyya o timmi ne yida nduoda don sa wadde arabiyya buri sa ronki nduoda e pular sa jangi jona wi attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi attayyibatu salawatu lillahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sarihado do tahiyya wa sarihado ne jogi ko jokkata hen kon non tawde du'a wona wodi salatu annabiyina wodi sa'id darnado tahiyya njulay ne la nabi allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidun majid ya julana rasulallah afaydo tahiyahu ndawna hen duaw so weli mbi ya allahumma ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati lahya'i minhum wal amwat naam bida joni ko allahumma ya an allah nabi sawalam bi rabbi ighfir li sawalam bi allahumma ya an allah afami ighfir li ya yafum bakatu jam fuf wali walidayya jinna bam dido jafoda bakatu walil mu'minina gongdimbe allah warbe wal mu'minata gongdimbe allah rewbe wal muslimina jabbe allah warbe wal muslimata jabbe allah rewbe al ahya'i wurbe minhum mabbe wal amwat mayibe nam ambiya assalamu alaykum eske mashallah dum ko tahiya chakito nam neddo fof yo wadir non nam sote yawa arabiyo ndoda e pular nam cagal ay wadi tahiyo a julle ne la sallam on saha ndoda haso e pular ndoda bonnata julde mayna mujj inshallah inshallah taala dum non wi wa du'a wa du'a de ba'da tashahhud ath-thani cagal tahiyya dimmo on mujj ne fey wa taqdimu yadayhi an hina yahwi bihima lis-sujudi ala rukbatayhi wa taqdimu rukbatayhi ala yadayhi indal qiyam o wi wa taqdimu kadi nigida ardinda yadayhi juude makko didi hina tuma yahwi nda fukkorto bihima e majjali sujud fa de sujud sada sujjoya juude ma da yo ngada yettu yaade leedi nam koppi di chakito nam ko non batta wa taqdimu kadi ardinda rukbatayhi koppi makko didi ngado suutade ala yadayhi juude makko endal qiyam saanga daragol sada ummito ko koydi koppi di ngado to suutade juude de keddo e leedi nyoppya baba ummade tigi ko sa teskim savi yo jojjo den gado ummade ko pidi en dum ko suka ta ko so baydi madde mettat ummade e kono juude so keddima e leedi e lebbura tawa danje force nam e umma gol gol tigi en nga jom batta nakil wa aqdul khinsari wal binsari wal wusda min al yadil yumna maddan as-sababata wal ibhama minha fi at-tashahhudain wa yuharriku as-sababata wa ya'taqidu bil isharati biha annaha mitradatun lish shaytan wa yabtulu al-yusra wa bi wa aqdu ifid al-khinsari fidendu siwitindu be mbiya koddaru naam fidendu ma koddaru du fibandu hono kofandu masalan wal wusda ndo wal khinsar e binsar wal binsar won fidendu watone fegerndu fidel bangi nyamundu ndu kadi kofadu wal wusda fidendu hakkundeedu dido fidel tete ha faddi naam ma dan ada woni portudu sababata yennirdundu ene mbiyata jofurdu naam anta hasa da yanna kadi kayru jennirta naam arba mbiyata ko sababata yennirdundu wal ibhama e wuro dido didi portoto di kofataake naam ko fataata ngo fedeen toksirundu e fegerundu e hakkundeerundu di tati kofata ha tiida porta yennirdundu hono jofurdundu ndarna ndu ya worwordundu faydo on saha ngona e jangudu tahiyya ada dillina jofurdundu eske e dum kadi ko hunde yidde hande no feewi o wi wa yuharriku mo dillina non de e dum woni fitta shahujen tahiyya jiddi fof kay tahiyya hakkundo tahiyya salminde do fof on non batta naam wa yuharriku ambo dillina as-sababata yennirdu ndo mo dillina ndu wa ya'taqidu ambo fibata anniya mako bil isharati e jofarade biha e mayru annaha no kayru mitradatun kundu riwirdu kundu riddirdu le shaydan shaydan naam sabbi wi'ama juldo sene jula shaydan ene doganma no nagge besnga safaye bingel mum no diwranto mo yana yanaymani
walla ko bisin tan ko habata naam sa fay bingel mum tan ha gertugal naam gertugal besngal sa fay cebel no wadatma naam shaydan ina julo yida yida julo eske nono dirato yamba yanay julo bonna julo mum sada tahiyo fedenundu ndu wayta makko ko bandeni hulat yettade okay eh min bi ko dum woni ko fandete machallah sa his risala mo wiya kanko abdullah bin abi zaid wiya fedendu joofordundu dadol mayru ne jokkundire bernde naam sada dillina bernde de orata naam e dum ni kado wi kanko mo fibi kanko abdullah bin abi zaid naam dillingol fedendu joofordundu nafore nde ko dadol mayru ne jokkundire bernde naam sada dillen toujours bernde de yahata ma de heddo don ha julu ne gas eske e dum ni kadon tawle to naam wa yabsudu wa yarta al yusra nanango ad yimbe wobbe mada juddibe fo ngona e wadde no tahiyani yalla suura kono jungo nanango kanko fofu avertango e dow buhalhe naam kanko hay batta hofetake eske on saha wa wad'u ya wallinde hon fawdi al yadayni juude mako didi ala rukbatayni do kopti mako di fir ruku e turku sada rukje kadi a jaggal pedi newemaade pawa dum e dow kopi he naam e dow bedel kopi he nawrande fawto eske jaggalu wa wad'uhuma e wallinde hon jojjinde de hadwa tolndo wala biya sawndo uznay noppi mako aw qurbahuma wala do badi noppi do fi sujudu do sujudu bi duwi dama joni sta era sujje tiinde maande hinar maande do pawi do juude maade yo kuf dum juude yo tolno noppi di nam tandi chakka jungo nyama go tolno no furu nyamru nam nana go tolno no wala e manka noppi di sede kon reeno kam yawtinde da yeso ha yeso reeno ke de gona chagal ala juude de tolno to ko noppi di wala manka noppi di sede tigi e doni kadi watte hakille nam e doni ko non watte inshallah ko rewi hen o wi wa mujafatu ar-rajuli fi sujudi bayna rukbatayhi wa bayna mirfaqayhi wa jambayhi wa bayna fakhidhayhi wa bi wa mujafatu kadi yida goddingul ar-rajuli gorko ay debbo yalti hen goddirgol gorko fi sujudi sujudi bayna rukbatayhi hakuna koppi makko didi wa bayna mirfaqayhi koppi koyde di e koppi juude di auto memodir naam dum jeydum ko julde debbo naam sinno ko debbo no so tamim on hay so wayinon ala cadel amma gorko juude nja yeso sede polung tungi di mbasa memodirde e koppi di naam yo wattu han hakkilin fe ko nonni kadi wa jambayhi wa bayna fakhidhayhi nonde wa bayna mirfaqayhi wa jambayhi wa bayna fakhidhayhi ko nonni kadi bangeji makko di naam juude de kadi auto mem bangeji di yo vanni ha nafde de je hendu sede naam do doni kadi hono auto redundu auto faway do buhe naam juure de auto faway do bangeji naam kanko ta toujours ko yo sirtu yo lakir hono moddi lakir kanko gorko so nanon taw bur bittude ha burti naam debbo non en fami kany tamoto hatid naam wat takbiru inda shuru'i fi af'ali ssalati illa fi takbirati al-qiyam min sinatayn fa innahu yukabbiruha ba'da ma yastawi qa'iman wa yuwat takbiru kadi nida habirde inda shuru'i sanga natande fi af'ali ssalati golle julde fofu ay julde oto accu tan ha jaggal koppi kabira ay sa jangi fati wala jangi simori ha gayni sa fuddi mo tura tambe ta Allahu akbar njada habira oto wi an accu ha mema koppi ne bi Allah akbar wona non sa accu te koppi gadi oto accu ha porta dambe asami Allahu limna Allah sa woppiti gadi beta ko sami Allahu liman hamida naam sa la fay leedi gadi beta ko Allahu akbar tigi toujours anya ayo boto habirandu naam illa sawana minisnatayn sona taw ko do wonno a dañi darde didi a jottima a tahyima ha gasni ar jogori ummat do a yarta habiran naam do ko de batti hakilli donc ma kaftoda ha ndaroda portoda biya Allahu akbar eske ko almami wonno a yado wobbe almami ummo tan baw baw njaade hen naam do jonde hakkundere do almami san ummo en joddot padembo kanko ne kadi oto yaade habiran ko darata ha forto o wi Allahu akbar salli o heddibe fof enen fof gadi ngumoden ha daroden dow biyen Allahu akbar tigi do ko de batti hakkilo no fewi inshallah ko nonni kadi o wi donc haw daro haw fortonde fuddo habirde watta warruko e buunade holdum yettinde buhalma nanal ngal sada jonne de naam buhal ngal yo mem leedi ngal la koygal nyaama ngal fawo e dow magal naam koy didde fof njaltira bangi nyaamuga naam dum buri dede on wato roro ko e buunade holdum yettinde buhal mum nanal ngal fewde leydi tawa jottake dow teppe he naam wat batani fil julusayni jolle didde fof wa bayna sajdatayni jonde wonde hakun sujudaji de ande den kam juutani bo naam sa sujji adande a jottoto kadi ngadda suji hay ngel hay den jonde e rabbid ko non de wadante eske ala ko halikam jonde hakunde de buri juudde ala ko hal jonde salmindirde de dendangal jonde wonde e der juulde oto jab jottade do teppema eno yoga yimbe badatni eno nanon jarbe jaw donc koy didde fof yode njaltir bangenano an fof ndepoda e leydi hen mujj
koyngal nanangal sakko nam dum ni kadi ko ko yida do men do enen jonnon bo ko wete tawarduku an yufdiya ko nde o yettinta bi wariki hi e buhal mako al aysari nanal ngal ila al ard fawde leedi wa yukhrija wa yaltina rijlihi koyde mako de didi jami'an kanje fof min janibihi al aymani ga bange mako nyamoga kanje fof de jalta wobbe ne godi be jottata ko do nanal he won ko nyama ngal tan jaltata la wana non nam kanga kan te pele de fof yon jaltu yon jaltir bange nyama taw kanje fof adi yed tege dum buri de don nono wi wa yansiba darna qadamahul yumna koyngal nyamal ngal fela magal daro pedel di nyibo e leedi nam e sa heetu risal ambo wi so velima njappangal nam e wobbe hen taw darago ngol ne musay mu tege ngal angal bay jappata nam e jono wi wa badina e birnidi ibhami wurwurdu al yumna koyngal nyamal ngal ina larde fewde leedi kanko no wirni sa darni koyngal nyamal ngal wurwurdu du e pedeli didi chawndi dondi wala fedeno wotru wandi fedde kanji kay na fodde judde wala wadde wuro judde ina yo nyibo e leedi nam siwitindu ndu non e rewndi din kam kay gor keban mamdu leedi non ko dabbi nam kanko no ko ne wi wa yasni wa sawa al yusra koyngal nanal ngal o hofangal tiki wa yad'u wa fawa kafayhi nawe mako de didi fof ala fakhzay do buhi mako de judde mako didbe fof oto koy do buhi nam ero anje wat non ero de tiki wa wi non wattayamun bis salam wattayamun kadi ni jida kadi e nyam dinade bis salam e salminan al mafrud farlandu du li kulli musallin wa nanda kala juto kala julo nam wa huwa non ko wete tayamun bis salam an yushira ko do joforto bi rasihi e hore mako ubalata huccitande wajhihi yeso mako wa yushira do wayata yamun o nyam dino biha yeso go dali nan sede bi haysu enoku turado en yee safahatu hello nam wajhihi yeso mako ay o wi neddo sana salmina yo assalamu alhujjatu funage alaykum mabadani danna nam sabe ko yimbe gondo salmina assalamu alaykum kisal yo won e mon nam ay alaykum on kon ko fa dande bangi nam bangi dum non ko almami baw baw julo ko nyum tan goto debbo e gorko go fof no wat tege dum buri yidade ay o wi non ko certain batta taw neddo gondo cagal ma ne yi haqqille ma bangi nyamo nam sa wadi ni taw wambe cagal ma be ina ji haqillo dum buri yidade tege taw a hucci dan funnaangi tan bej assalamu alaykum tanni ala wanni dan ma de sen e dum ko ko yida ko non sa wada non bonata julde ma de o jeji tan ko jida do halat nam wan nazaru ila mawdi'i sujudi fi qiyamihi o wi kadi ne jeya e gede jida de julde sada julde sa darima gite ma de oto wedda de to woddi nam nyippude ayde tinde ma de fawton yedo gondon nam sabbi sada yewa gite ma to woddi ada wa yide ko hulbini nam ada wa yide ko yodi ada wa yide ko hulbe tan ko hawni sede hakkile ma won hen nam ndeke non sada juula nyippu gite de oto nyippu kede ha to pele ma ko de kadi ala yodo njada nam hedde tinima de fowito yodo gondon nden woni hakkile o yahata ndon hakkile ne he abbaade yitere selle yitere kala ko yitan hakkile ne he abbaade nam dum non ndarata ko nokku do cujjita do sa debbo sa gorko ko noni kadi wa mubasharatul ardi aw ma tumbituhu bil wajhi wal kaffayn o wi kadi ne yida kadi wa mubasharatu sacchundirde al ardi leydi sana juula diño e leydi hene mojji aw wala ma tumbituhu ko fundi dum leydi bil wajhi ayasa ma wal kaffayn ne wede sala sujjetinde ma ndayen fawo e leydi e juude ma de fawo e leydi wala fawo e ko fudde leydi naam ko nande joni daago so wertama e leydi wala tappi so wertama e leydi baade wona tappiji tan daadi ha burtidi naam dum joni sa sujji tan ana tinna ko dirtina ma ko leedi fawi naam daago en be mbiya basan fo nguru en naam fo sa sujji do tinna ma daago leedi fawi naam wala hudo hecco tan ne fudi ko mawnani ha burtini fe naam fo sa sujji tinna de na nyojjo ha yetto leedi naam ko non watte taw jom sujjani ko nande matala en matala sa sujji hen yaso ngol lo foto hen yetto ta ko leedi dum jom wa sawde non wal kafayna nawede wuy kadi wal mashyu kadi ne yida yaagul koyde ila salati fawde julde bi wadarin e neddan kagal nawra wonde neddan kagal wa sakinatan deejire nam julo yo jama yo yaaru sese nam oto julo jama faide nyippo yo cumu nan suud kar sumi baka na fiya faan dum nyippo yo cumu e jaho jama potan faide ala potan de kam e sana ya jama wonde hakille ma jabba jabal tan modjal kakinigal adagaaki ha burti a moylan ha burti yaadu tan wondunde neddan kagal est ce dum buri mojjude e dogde tan pour ha anje dadde yaarude sese dadde ne buri mojjude dogde heppe julde yalla soudan tegi
ya joni nera sallami ko jari se kala kebdo arsigo mon so salmina man joban ko heddi ko naam eh non dum no wima bi wagari no wondude neddan kagal wa sakinatin adajire wa atidalus sufufi e pondugol sapeji ina yida kadi himbe be pondo sapeji di eh dum ne kadi yo watta hakkilen fewi naam sabbi pondugol sapeji ne tentine fewi dum non gilata julde to ha to wirdu to fof sabbi ha ganden tan ene tenti yo haji haji yimbe non da diina jogi silemeji en barondire hay ton Allah wi ne yidi sapeji ponde Allah sabbi Allah wi tabaaraku ta'ala tagal a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص الله إن يدي بين من غندودا حبتهبه الجهاد تاو بوند سبيجي ولا باي ولا بو نوبال نو مادي ني نعم اندي مادي فوندته توفير توفير غورول اي غورول الله إن يدي دوم إن يودا الله نفين ويلتو ما شاء الله جون نون يابه جهاد بي ام يمبر سبيجي تن ولا باي ولا با حنان دا اي مادي كي بنون جولو بنم دوم نو فوتي رونكي دا جولو يالا ajihadi Allah wi ne yidi be mbara sapeji tan no wami ni ngona yaade abe kabe eh Allah galikam julde Allah ko hali virdu ndek dum ne kedi yo fondi yo watti hakille nala sallam kedi won to biyata sawu sufufakum fa inna tasfiyata sufuf min as-salah nam fondi sapeji mon sab pondugul sapeji ko julde jeya won to biyata kedi fondi sapeji mon Allah hawrdina berde mon nam yima sunan julde say kande fondi sapeji mebe ha foti ina wona sababu berde mabbe kawra kala ko pewji be nanondira naam e ko nafata be e dum ne kadi wallahi ko non gor fo dari wadi deedi be njalta no mbay don ni non berde de mbayata e be pamudirta tegi e be do so hay lurdi so wiama Allah gor ande ba yedde gonga e bare mba jalarona ma sha Allah tegi namde de ene joni seeda alhamdulillah allahumma salli ala sayyidina muhammad tegi ko non tigi bandiraɓe heeɗiyankoɓe sartu men Dakar FM e yewtere men andu dina ma ɗum noon en nani tigi en beltima nana kadi yeɓoɓe ayawo mo nangue TV nonoon kala on jettamo jarnama bisimilla ceerno deke heddi ko seeɗa jafoɗo bisimilla damalgalo gasgal bisimilla usi ɗum ɗo ɗum seeɗa eyyi o wi o tarku tasmiyati e woppude bismade fil faridati farilla a fami de o wi woppudum kadi ene yida o wi masalan so tay neddo habiri tan yo wi Allahu akbar tan o wi alhamdulillahi rabbil alamin e do non ne jogi jese nay to bangi mazhab malik lawol ngon gonden go jese nay yeso burgo lollude go ko sa habiri tan ya wi alhamdulillahi rabbil alamin masa uzade masa bismade iske gol kongol bur jogade dole kongol gongol linton wi bismade de ene yida naam kongol linton wi bismade de ene ko wajibu kongol linton wi bismade de ko dagne dagi joni imam shafi'i yu kanyu mazhab mum wi ko sinado bismake juldum bonat naam ay enen kisa ton cembinirden naam enen kisa enen tijani yango be ko jaru yango be da Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim naam a'udhu billahi kam en gaddata dum kono bismillahir rahmanir rahim en gaddat dum e julde man farila naam en gaddata nafila sayi goddum addata bismillah otu wi mo dan naam kono an kam addu an kam addu tigi ko non dum inshallah ko refti hen o wi ko wa dhikru ba'da as-salami min as-salati bil adhkari al-waridati ka qira'ati ayati al-kursi ina yida kadi say neddo salmini naam o jangto kadi inda hono dhikruji cagal do salmini dhikruji kalaadi garde e defte he on nanda jangudo ayati al-kursi en batten do ni naam ana kesso sen juli batten ko allahumma anta as-salam naam wa minka as-salam wa ilayka ya'udu as-salam hayyina rabbana bis-salam wa adkhilna al-jannata darak dar as-salam tabarakta rabbana wa ta'alita ya dhal jalali wal ikram naam an baden salatul fatiha la bitati inna allahumma lakal ha jufay baden baghiyat as-salihat chagal mum woda duwi de jagga fatiha allahumma nyogadim ayatul kursi salatul fatiha naam ay dum de mashallah ay ngum hunde idande kon dum defter hali wona naam ko dum don moddi allah walli enen an bar dum inshallah alhamdulillah kon non ne kado wi wa tasbihu subhin gul 33 so tawi won bagger salih biya subhanallah subhanallah 33 wa tahmidu 33 alhamdulillah alhamdulillah 33 wa takbiru habirde on wiide allah ko mawdo on allah akbar allah akbar 33 wa khatmul mi'ati atimminirde dum tamadarande bila ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir won bagger salih naam 33 subhanallah 33 alhamdulillah 33 allah akbar won 33 jene ndindi timminira tamadarande la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir
e dum timinirte tamder mun la ilaha illa huwa la ilaha huwa sana kanko wahdahu kanko tan goto la sharika lahu din dijalnam lahu nawadini bal mulku lamu wallahu nawadini bal hamdu dandangal jettode o hono kanko ala kulli shay'in kala fu de gadirun ko kattan allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam onon tegi ci bandirabe hediyankobe saftirmen daka fm mo cappande jena en e tobere jena en gardi e yawtirmen andu dinema ha do yete o do darsu mashallah hando namde e de joni sede de ngari ne modji kon gal hay won namde ngori de nen kibaani tongudi dum do fo kom ko namde de mashallah bandirabe notim hen modji ne modji mashallah kambe kala e kolla welter mabbe en der yewtere de kon kade e be gondini en kade der yawtere de kala de nyalawmo alar bo yonte nyalawmo kala ko namde en giwre en bang yo bang non joni karlo imino jungo sede ngaran en namde dine de.